القوم أعداء له وخصوم وضرائر الحسناء قلنا لوجهها أسدا وبغيا إنه لدميم والوجه يشرق في الظلام كأنه بدر منير والنساء نجوم وترى اللبيب محسدا لم يجترم شتم الرجال وإرضه مشتوم وكذا كمن كسرت عليه نعمة أستاذه سيف عليه صاروخ وفي حسب الفتى بها سيدر كيجو هو ديبو إسلام ينالو سايو بهباي سايو ماكو سايو سيدنا علي هادو بيدو فوتينا سيدنا علي هاتي سلمو مون أول مسلم سيدنا علي وديك بيدو سيدة خديجة تو تبي وري هاوربه دم بيا سيدنا أبو بكر أرتي أما على الحقيقة سيدنا علي هاتي سلمو أما كنا لو بينجي هانكو هاتي سلمو مون أول مسلم على الإسلام سيدنا علي تو كلا بهبدة بما كو بات ولا مو ماي سايو ماكو ولا مو هيبي كو هيبي ولا مو يوتي كو يوتي ولا مو هو ني اسلام كو هو ني اسلام ولا مو يهيادو ماكو بي ارتي دي انديكا كانكا دوما كا هبata be mako andu go saayu mako ko urdi be do kanjum on be fotay be wada yahadu be yahayadu be heba irum ko hebi be wala lawol man lawol arti mabbi ha hatta hajjatul wada'i ndo andi sayyidina bakar nabi jo ardi sayyidina bakar ko hajjatul wada'i amma ne aya surul bara jibbe annabi jo doni sayyidina ali o wi mi lelima yaw nastules ardungal makko ka amma an duwanta bugal sayyidina bakar hultiri o wurti wuro makka fu hajjat hijjore bawo hadde hedde ko hajjatul wada'i hijjore arandere bawo fada makka sayyidina bakar wurti wuro makka mo wuro madina o dai se sayyidina ali jokki mo wi annabi jo leli dum hander jahanga se o wurti sayyidina bakar se lolu warta wi annabi jo annabi jam kadi wodi ko hesiti hashani amna ko a wadi ardibe dido on haja hangal do ko wi ana ardibe didi ba amma lelal gam mi yidi lelugo do to na goddo mo bandu on wala no ka kura ngam man yahu o juulan bawo mada amma an huwata to haddo sayyidina bakari yottini ayaje barado baratu min allah ayaje sappo de arande do sayyidina ali de be gari arfado don o jangidi anna allah bari'un minal mushrikina wa azanu min allah ayaje o limti nda allah tagi hakkude mum be heferbe marbe alkawal alkawal dum tini o wido to na alul beyti wala mo foti yottina to irum fabluji do irum maji kanyum de be wari hasifina de do haba dum mokgal sahabo en ko gal ka hada ma wolle ko bo amma hala wadata ka hada ma wolle ko darki amma cejara bayna jomo risala hadi en golla irum maji to amma fu wangiti ngo e bayimbe fama ayaje man se to waddi irum misalu do dem be fama be pat mabbe be do haba be sayyidina ali na do be buri sayyidina ali ba be do haba be sayyidina ali be do yi ato sayyidina ali ardi to jullo fere me tata fofa mana la ardu ngal warti ha bani hashim tan to do do ko ummi marakatul jamali ummi marakatul sifina bawdo don ha nder fitinaji man ko sayyidina ali wala o kanyo abu asad do ali yimi manti wodo ko wi hasanul fata islam yana musaya al qawmu a'da'u lahu wa khusum yimbe do fadum konne en mako jokkiroobe mabbe on yen wadi misalo bi qadara'il hasna'i qulna li wajhihi hasadan wa baghyan innahu ladamim lawnirabe boddo debbo boddo burdudo wodugo lawnirabe mako se wi'ata kaddare yeso mako no nidiri yeno yeso mako dibbini ko de bi banum hasadan wa baghyan be wilare yeso no den wal wajhu wal hali akama wajhu yeso mako bo kal badri wal wajhu yushku fi zalami ka annahu yeso odo yeyna nder libre fa ka annahu badru munirun awi adum lewru on sappo e nayru do yarna yeyna se do bi a yeso mako ngo nyiddugo dum irum je lawnirabe go do jodi be dido o wadi kodo nde o wadi kodo se lawni ko ummi nasi se o do wi'a nane o do ngewtan o do wi'a o do mari dubi kaza o do mari dubi kaza nde lawni ko nasi suudu se o yetti mo yewtita may o wi mo nafiwa kondu bongoto ayiro noy goddo laati la wala no bongoto to kanyon hasadan no bakel inna wala dami se o wiata o taron nabi muhassadan lam yashtarim chatmar rijali aton goddo to laati o daddi no buribe to nden se ala jaribi mo be hasobe se aton be ngadan ka hudugo mo leweti fu hanko ko wala mo hudata katuna de wa irduhu mastum wala mo hudata man leweti ko isata hudego nden wa kadha kaman kasurat alayhi ni'matu non to nema dudi ha goddo nema don ha goddo ka shudi ka kawangay
ustaduhu sayfun alayhi sarum ha soɓe mo to kafaje ɓe losata hande ko seto ɓe tawi nema ɗo haɗɗo o en tawta Abul Aswad al-Mutanabbi o wiyata wa idha arada Allahu nashra fadilatin duwiyat ata ala lisana hasudi kannari law lashti'alu an-nari fima jawarat ma kana yu'rafu tiba urfil udi to Allah muuyi godi moƴƴere wonde fere nde ɗo suudi nden Allah bo muuyi waññinande to andi no Allah waññinirta nde so o sallita nde ɓe ha soɓe so o sallita ha soɓe ha dow maare ɓe gaɗa ka feƴƴugo ɓe gaɗa ka feƴƴugo so waɗi misalu man o wi al-ud en andi al-ud ay ko turaren wuta ɗo to ɓe wadde yiite ɓe waɗi ha nder turaren wuta wuɗana to na yiite on wuuli turaren wuta ɗo a nanata urengol man to kanjum o wiyata wa kadaka man kasra ni'matun sadu wa sayfun alayhi salam to nema ɗuɗi ha goɗɗo kanjum haɗɗo ɓe wiyata goɗɗo to a yiɗi a anda a laara moƴƴere Allah ɗo ha mana ko wala maɗa yiwu aɗa mari ha soɓe hay aɗa mari ha soɓe to yettu Allah aɗa mari woni moƴƴere Allah sigi maɗa ko a andi nde ko a anda wodi moƴƴere nde lawde kanjum wata Allah sallita ha soɓe ɗo hamɓe ɓeɗo yi'a ana wala yi'a amma hamɓe ɓeɗo yi'a to sei ɓe mbiya ɓe ñifanka ka ñifatako bo yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyushirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun way ɓe ndiɗi ɓe ñifa annura Allah ɗo ɓe jiɗi ɓe ñifa ka ɓeɗume kunduɗe maɓɓe kadda foɗe ɓe gaɗa ka yofugo ɗemɗe waɗini wayi ha ɓe ñifa annura Allah ɗo waya aballah Allah bo sali feeto o timmini annura walau kariha al-kafirun hoɗa hefere ɓeyɗaɗo huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyusirahu ala dini kulli an gonneli ɗume rasulahu bil huda ɓe dina ɓe kanda ko waɗino liyusirahu ala dini se to o janni ka dow dinaji ɗi fuu maji walau kariha al-mushrikuna koɗa hamɓe hawtani ɓe Allah ɓe wayi Allah famni to haɗɗo hamɓe hefere ɓe hasadan min anfusihim ba'da ma tabayyana lahumul haqq ay gonga arti laɓani ɓe andi annabi sallallahu alaihi wasallam nda gonga wari labka tal kañum korako ɓe ka wirnoraki ɓe amma bo ɓe yelino ɓe lorna ɓe dow keferaɓe to haɗɗo jamira sedi fa'afu wasma yaafe ɗoɗe afu woni hellugo arabiya ɓe nufata ɓe afu adamul mu'aqabati ani zambi goɗɗo o waɗi aybe a wawan a horsitamo sey a sala horsituko accamo a yaafi kenan safhugo ɗoɗawre bo ɗoɗugo bo ɗon bo o waɗa aybe a waɗa ba o walama a ɗoɗamo a ittaka ka wala ha ɓernde ma ka wala hakkilo ma ba ɗum wala kañum ɗoɗare to kañum ɓe wi ɗoɗare ɓuri safu ɓuri afu daraja to haɗɗo sey modi ɓe wiyata to e no waɗi jomirawo wongini alul kitabi yiɗi lorna julɓe dow hefarɓe nden o tokkiniri ɗum be ayare afu be safu sey ɓe mbiyata kujeji ɗiɗi arande afu be safu wakkatiyel julɓe nani ndano yahudu en yiɗi wartirgo ɓe ɗo ɓe gaɗi ka wayugo suuno maɓɓe jotta ka ɓe acca ɓe hona ɓe kañum jomirawo wiyata ɓe yaafa ɓe ɗoɗa amma na ɓe yaafa ɓe ɗoɗa ha abada fa aa hatta yati Allahu bi amri faafu wasfahu hatta yati Allahu bi amri ha wakkatiyel Allah waddata shani mo mana jotta kam ta ɓe hosa mataki nda ko alul kitabe yiɗi ɓe maɓɓe hamɓe yiɗi waylita ɓe wartiranoɓe ɓe heferɓe amma ɓe yaafa ɓe ɗoɗa sey to Allah waddi fi muɗum wakkati Allah waddi fi muɗum wakkatiyel man on ko waɗata to haɗɗo kañum ɓe mbiyata ha alul kitabe kanjum on idila ubani nadiri ay ɓe pat maɓɓe ɓe farti ɓe acca leddi Hijaz ɓe wurta ɓe kota leddi Sham bani Quraysata bo hamɓe ɓe ɗume ɓe mbare ɓe fuu maɓɓe mana ɓe mbara haɓotoɓe ɓe daha rewɓe ɓe ɓikkon ɓe jawdi fuu to kanjum on hatta yati Allahu bi amrihim nde fi Allah man wari ha ayi nde Kaybara waɗi annabi sallallahu alaihi wasallam wi la yutraku fi jazirati dinani kay taɓe acca dina feere ha jaziratul arabi wala dina feere maɗa ɗiɗi islam tan woni jaziratul arabi ay ɗo ɗon warti zaman Seydina Umar jaɓɓiti yahudu en luttino ha Fadaka ɓe nanta woɓɓe luttino haalanta leddi Hijaz pat yimɓe pat waɓe e gam wota tan annabi wi taɓe acca dinaji ɗiɗi o kanjum on hatta yata Allahu bi amrihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir inna Allaha andu jomirawo qadirun o marɗo bawɗe ala kulli shay'in do kala hunde fuu muɗum mana hamɓe yahudu en nda ko ɓe yeli na bo ko jomirawo bo muuyi dedei
yelugo mabbe be waylita julbe acca julna gorta kefera ko do ma kanjum do godi be ngadi dum be do mari haaje fota be mabbe kokma lata buri be buri dum to kanjum jara bi be yafa be do da seto waddi fi mudum do waddi fi mudum ni tammi hitan hakkunde mabbe to warugo fi Allah kanjum kita hakkunde mabbe hambe julbe be nanta yahudi inna Allah ala kulli shay'in qadir na'am وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما to waqimu salata wa atu zakat ɓooshe julde itte zakka to eno waɗi ayare ɗo nde wari nde tokki haala ka en sa'i sey modi ɓe wiyata ayare ɗo nde ɗo wolwana julɓe on ayi jomirawo wino ɓe faafu wasfahu ha faafu wasfahu woodi koye mo loyi woɓɓe ɓe mbi faafu wasfahu ɗo ayare man nde sottinama kitamare sottinama be ayare ndeere be ayare kutiba aleykumul qitalu mana be ayare jihadi ayare jihadi wari sottini kita ayare ɗo ana sukuɓe ma suku koye bolli keña kanjum jamirawo se wiyata to hedde ko fi Allah wara mana umrore jihadi wara ɓooce julde waqimu salata ɓooce julde ɓoocugo julde en ɗon bolwa ko ndeyi ɓoocugo julde kanjum timmingo nde timminira nde noyi bo timminira nde hay amare diga senwe nangarɗam ha wara waɗa ada umare timmina nden timminira nde bo be ko shu umare be ko duru mare laata ɓernde ma fu ɗo juula na terɗe ma tan ɗo juula kala nde a juuli be terɗe ma pat a waɗi ada u julde amma a ɓooshayi nde ɓoocugo nde ɓernde maɗa kañum ɓe mbiyata mo juulirta yimma amma juulirowo terɗe tan catɗum o juula ha o timmina o dimbayɗe mana a laran ni haraka feere je waɗata hollama fa ɓernde ma ko wonda be jawmirawo ngam wala notta ɓernde ma jongita be jawmirawo no handi nden zarrayel feere wawan dimba yankina nayi jawmirawo ha leddude wawata a tawan to a ñongi a ñoƴƴi ɓernde ma ɗo a husiti nde ha Allah ni to gabaɗa nde jogan taddimano an ndi fuu diga gasa hoore maɗa ha feɗego kosɗe maɗa ndi fuu ɓandu maɗa latata zarrayel ɗo yankina ni jawmirawo ko kanjum o on juulata julde timmude ɗo on woni ɓoocugo julde kanjum a tawa ɓoocugo julde ayi en sarino kam waqimu salata wa atu zakat inna hala kabiratun illa alal khashina ko hayre julde la kabiratu ayi wino en nder fassara mare ɓe wi saqilatun nde teddude to ayi goɗɗo wawa timmina julde ba hay amare sey to hooti yo kadi haɗɗo modi ɓe wiyata ɗum hadis olon gon sahi won goɗɗo feere oɗo waɗa ngendam mako o fuɗɗa o timmina o wala julɗe sappo laɓɓe na o wala juula bo fa a tawa jam'u daɗatamo jam'u daɗatamo to hakkila en ko on laɗanma jam'u daɗatamo ko nde o juula amma bo o waɗan ngendam mako a timma goɗɗo feere a tawan o wala julɗe tati laɓɓe mana ɗume naɓe juulay ba a julɗe ɓoocaɗe timmuduɗe nane ma en ɗon mbola ko nde julde to nde timmidi feere mare ndeyata nde seka ujuguji pat nde hota jomirawo nde dilla ha illiyen nde yade jooɗa nde wala haaje wasiɗa ere to nde timmidi kanjum ɓe mbiyatena musallimu naji rabbahu wakkatel goɗɗo juulata fa Allah mattaima be takle muɗum jomirawo on waɗa wakkili en muɗum hakkude muɗum be maɗa amma je wakkatel waɗo Allah taƴi ko ɗume o yiɗi an be mako tan wakkatiyel man ɗo to an bo a wawi a hoositiri non may lallay aɗo wondi be Allah may tan a juuli wallahi julde man feere nde watta ay kañum e molino kayiru mbarade sali to ɓoocago ha dow maare on yahata jokkine belɗum maare to ñande goɗɗo jokki belɗum bunde na seeto a wimo war juuluba kañum yan warta wala ko mari haaji ma sey julde ɗum wala ko woɗata o sey julde ɗum to haɗɗo yamira wi waqimu salata hamɓe julɓe hokkuma julɓe fuu muɗum ɓe ɓooca julde ɓe juulande no juulirta ɓe hokkane haqqe maare waatu zakata ɓe itta zakka amarɓe bo ani ɓe itta no ittirte ɓe hokka hokketeɓe ɓe Allah hokki wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah wa ma tuqaddimu kala ko on handinani li anfusikum yonkiji moɗon min khairin ɗiggo e kugal khairu fuu tajiduhu inda Allah yon tawan ɗum ha Allah
sababu nuzulu ayara da wi sayyidina Umar oɗo yilla baqiya honde to yilli baqiya sai o waɗa ka wi'ugo jam'en ci'e acci ci'e muɗum warti waali haɗɗo jam'en jawdi acci jawdi muɗum ndi sankitama warti ɗo waali haɗɗo jam'en rooɓe acci rooɓe muɗum ɓe te'ama warti ɗo waali haɗɗo waɗa ka wollugo banni sewo ñande go o nani haati fo hollani mo goɗɗo feere wolwi ha nder wi ma qaddamnahu wajadnahu wa ma lam nuqaddimhu lam najid o wi kala komin handini pat min tawi komin handine bo min tawai jamira sey jippini wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah kala ko on handini fu ibgo e kayron tawɗum Allah woɓɓe nder woni ɓe tafsir sey wi aa ay jamirawo umrino julɓe wiɓe faafu wasfahu ɓe yaafa ɓe ɗoɗa to yahudu ɓe nasara hamɓe ɓe anda daraja yaafuye ɗum julɓe yaafi ɓe ɓe ɗoɗi ɓe ɗo nonnon bo mo irum majum yaaji fu mo kiita man yahani fu sey jamirawo wiyata aa safu afu maɓɓe ɓe saffu maɓɓe ɗo ɓe gaɗi ɗum tajdimi on ɓe tawan baraji man an o ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah ay yaafuye ɓe yaafi ɓe ɗoɗare ɗo ɓe tawan ɗum ha Allah ta ɓe faala ngam yahudu en faanay be ko ɓe gaɗani ɓe ɓe tammi ɓe tawan ɗum nde saari on ha Allah inna Allah andu jamirawo basirun o gi'o o anduɗo o gi'o bima tamaluna ɗum ko o kuwata to haɗɗo ayarate tokkata نعم بسم الله وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين وقالوا بأنبي لن يدخل الجنة ولا نستو الجنة إلا من كان كوينا أون لا تدو هودا ويهود جو أو نصارى كو نصارى تلك جمرا في دوما توم مالا أمانيهم دوم يلا جما بيجي أديهم كي جما بيون تلك أمانيهم قل ويؤبي النبي صلى الله عليه وسلم هاتوا ودي برهانكم بجمودون إن كنتم صادقين تولاتي ودوم دي نانا تولاتي on gomɗuɓe ako on mbiyo to ɗo ayi hamɓe yahudu on wolwanno ɗo en nanayno nasara ɗo ɓe wi lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara yahudu haɗo amodi ɓe tafsir ɓe wiwodi laffu be shamlu ha ayare ɗo mana mofta hunde delora waɗita ko modi ijazu rammingo be laffu ay waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara ay no ɗum woni قالت اليهود لن يدخل الجنة إلا من كان يهوديا وقالت النصارى لن يدخل الجنة إلا من كان نصرانيا وكان يجبر سي ولو ركب السياق دو نفو بين تشملو يهود ما بي ولا نسو الجنة فسيتو يهود جتان دنا يهود متى يرغوني انا سلا حدي تبدو اجيدا دو hay jotta yahudu en hambe be sigay wodi goddo fere Allah tagi se hambe tan be do yo ko lutu bolli no ka balade salide yaggare mabbe be utu mabbe wala lara wodi mo Allah tagi ma ya non tan ko dum riyo ko lutu e fuunde mere hambe tan woni yerdabe Allah be tan so wabe Allah kanjo di be wi wala naso aljanna ma se hambe wala mo nasata aljanna se to yahudu jotan ko wadi hambe do be sudaratul mudahhara mana zuriya annaboy ay mama mabbe annaboy non ay bi annabi yaquba bi annabi ishaqa bi annabi ibrahima o ngam may hambe do kakirabe pat annaboy no be nasata yide ay aljanna mama je mabbe fere mabbe nasara ma wi ay hambe tan tokki annabi isa yahudu kay sanno tokku annabi isa lamma hambe tan tokki annabi isa nde hambe tokki annabi isa bon kon mukhallis kon annabo diwari o tetina yimbe den hambe be tokki mo to ngam me wala mo nasata aljanna seto ko nasara tan ta tokkay dina nasara ni nasata ko aljanna jawra bi tilka amaniyo do fa dum jidadi yo kiji ma yugo yahudu nasata ko aljanna seto o yahudujo nasara nasata aljanna seto nasara dum yelaji mabbe dum gidadi yonkiji mabbe amma annabi sallallahu alaihi wasallam wi'e be qul hatu burhana wadde hujjaji mo nga o wi wala mo nasata aljanna na seto yahudujo na
to ɗum e hujjama na ono nasara mu wala mo nasata aljanna seto nasara na to ɗum e hujjama to ni on gonga kam wadde hujja moɗon le to ay kañum waɗi jamra hujjiɓe فأتمنى وقالوا نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلما يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء أي ودي هذا بيتا هم بيجي دار أنت وكسورة المائدة تو أبي الله بيجي دار أون هم من يعذ بالله الله رينوين then بل أنتم بشر ممن خلق يعذب من يشاء ويرحم من وينجي تمو أموي درمودو to haɗo kanjon to ɓe hujja ay hujjaji ɗi ɓe gaddino kañum de wara wi kul falima taktuluna anbiya allahi min qablu to on mbi wala nasso aljanna tan se to o yahuɗujo e ko waɗi o mbaranmo annaboy ay en mbolino kam ene waɗi jomirawo weltini ɗo sa wi hoseɓe o ene waɗi allah hosinon an kay kada kañum wadde hujja moɗon wadde hujja lapka to laati on ɗo gonki allah fammi en dammiɗinon haɗɗo watude wakkati so janggo سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم صلى على سيدنا محمد وعلى والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله هذا الكلام اللي ورجع